KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono noon manama e jettode serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mboro saw kolluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko wiɗon tan ko ɓuuri tengtude jayndel ɗi hande ene jeeya gardiɗo leydi ndi ne foti yaade hande toon to diwan mo Thiès mo conseil des ministres foti dañde tonete ɗum noon omo foti wonde koɗo mo ɓe ɗum koye balɗe tati wonata ha joni tan goɗɗo banggue nani hen Ousmane Sonko jagol mum to diwan mo Parcelles nani hen kono kadi plainte uji pawaɗe koye makko ha tengte rapport goɗɗo mo ganduɗa ene jogori yaltude oɗon rapport biyeteɗo kañum jogori ɓurde wulde rapport IGE jaltuɗo joni wo joni wonta sallah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe on jeeyi natal ngal ɗo e jayinde gendire le soleil jayinde le soleil noon oɗo subaka addi tan ko Cheikh Anta Diop ɗeɗo lone kay ko kañum tigi woni Cheikh Anta Diop gorko mo ganduɗa yete to banggal gandal muɗum ne heftina to banggal Afrique ɗum ɗon noon hanki wonno anniversaire jaltugol makko aduna ɗum ɓe garti noon e neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo politique wonno neɗɗo mo ganduɗa ko dañnoɗo yiyande yañde nde nder jayinde le soleil caggal ɗum garene jayinde quotidien le quotidien ɓe ngari noon e gardiɗo leydi président Macky Sall ne foti yaade toon to diwan mo Thiès ɓe mbi noon mo watta inauguré kono kadi ma lancement walla fuɗɗorde liggeyaji atiyette puɗɗe toon maɓe paw mana kaaƴe gaɗane toon to diwan mo Thiès liggeyaji gandane poti fuɗɗade tonete ngaren ha joni jayinde Sud Quotidien noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Macky oɗo saaha kay beele yiiɗi wadde ko testé iɗi ƴewde to darde mum tolni toon to diwan mo Thiès ko wawen wonde fo ma ande ko hande wonata holno mobilisation yarata ko ɗon tigi Sud Quotidien arani ene oɗo subaka hande ha joni tan ne naate ko gardiɗo leydi ndi foti yaade toon to conseil ministériel toon to diwan mo Thiès no wirteno ni conseil ministériel décentralisé ine anda noon darnuno ɗum to banggal Covid-19 ngaren ha joni jayinde Vox Populi noon e oɗo subaka on ji ari tan ko wiɗo Sonko kañum nani ƴewto ko wino koye banggal gatsa manam ko kuccodiral tan hankadi wonata ɓe mbi noon fief Amadou Ba o yeehi woni toon to diwan mo Parcelles ɗum ko hanki wonno ɓe mbi noon sukaɓe hewɓe jalti gam tan ƴebbade mo toon to diwan mo toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Parcelles kanko noon o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko o wi tan ko Amadou Ba so tawi won konguɗi ɗi suuti koye mum foti adorede sabone foti namnede holɗo million ngaji muɗum ummi ngaren ha joni tan to banggal source a noon e oɗo subaka wi tan ko oɗo saaha kay rapport mo Covid-19 jaltuɗo mo ganduɗa ne surtini halluji kewɗi rapport goɗɗo nani lawol ngol oɗon rapport jogori bulde wurde saabu Cour des comptes kay are rapport mo ganduɗa fayi koye gestion publique mana kopareje askano holɗo naati liggeyaji ganduɗa ene fonno waɗede ɗum koye hitande 2018 2019 ha tengti hitande 2020 ɗum noon woni ko ganduɗa nani yette jogori yaltude saabu oɗon rapport kay waɗama boucle mana ɓe paari liggeyaji ɗi aɓena paɗa tan hankkadi wawde yette tottude ɗum walla joƴƴinde ɗum e juuɗe gardiɗo leydi ndi ha joni ɓe garti kay
e ko ganduɗa ete ko kañum woni to banggal code des marché ɓe mbiyete ɗum ɗon kay ko caɗele tigui ƴewtina hen oɗon code des marché ni wiye C50 PN ɗum noon ɓe mbiyete ko kay kam ɗum ɗon ne ƴewtama beele ɗiɗon gueɗe ne won fodɓe walla jogo fodɓe nadde hen walla nannede nannama hen nane nder jayde sursa goɗɗum ko woni e nder jayde nde ha joni woni o biyeteɗo Waly Sène kanko noon o wasi fittandu makko nde o fonno wadde examen mo ganduɗa yette omo fonno wadde ɗum ɓe examen mo ganduɗa ko wiyete ko certificat d'aptitude pédagogique cap ɗon noon o wasi fittandu makko garen ha joni e jayde las noon oɗo subaka ari tan koye banggal jalwinoɓe cat mbeɗi sikki tan an kama jalwinta aɗa rento no fewi saabu jalwinde walla mbiyen simme ina adda caɗele saabu ɓe mbi tan ko kala ko neɗɗo simmi cigarette goto ne usta minute aji 14 e ko ganduɗa koye gurdam muɗum ɗum koye nder jayde las woni wadde noon koko ganduɗa ine foti rentede no fewi ko hen tigui jayde las arti ɗum noon woni ko ganduɗa koko waɗi koko ganduɗa ina ƴewtinda kanko professeur Abdoulaziz Kassé mo ganduɗa ko cancérologue gam tan rentinde yimɓeɓe to banggal simme garen ha joni to banggal grand panel kamɓe grand panel noon oɗo subaka ɓe gari tan koye wiide toon to diwan mo Turki saabu ne anda leydi koko dilli tonete ɓe mbi noon sénégalais ji ɗiɗi dañi hen gagnandeli musɗi ɗum woni ko grand panel dawre oɗo subaka ɓe garti kadi e Elhaji Malick Gakou mo ganduɗa yette kay kolluɗomo caggal woni Elhaji Malick Gueye noon ɓe mbi ko holli caggal Malick Gakou parti muɗum ta wiide tan walla mbiyen amona rendina noon woɗɓe gam tan wawde nawde ɓe to ganduɗa ɗo woni parti laamu ɗoyete ɗum noon grand panel adde oɗo subaka garen e jayde l'observateur noon rutti ko toon to Sikilo saabu Sikilo ina enda accident musɗo bannoɗo ko tolne yimɓe 40 e ko rewi ɓe mbi ɗo joni noon timmi yimɓe 40 e joyo saabu won goɗɗo mo ganduɗa ete heddino e hôpital wasi fittandu muɗum goɗɗo kay mo ganduɗa addi konguɗi muɗum e oɗon accident ko Aïda Dia kanko Aïda Dia noon o wi ko ɗo joni mayde ni ɓurani mo gurdam saabu omo wuura ko ganduɗa ni muusi musgol ala mo wawi haldude hen Ceerno Diallo wi kañum kay ko tan tampere wonde saabu suusa hay yaltude tali saabu so yi oto fittandu muɗum fo o wat e goɗɗum ko ganduɗa ete kamɓe dañɓe gagnandeli ɗi ɓe cuuti ɗum konguɗi mabɓe nder jayde nde ɓe garti noon ha joni ɓe ganduɗa ete pittali mumen ne o wi kay woni ministre uji dage uji poɗɗi noddede kay e oɗo enquête paadoye banggal koppareje covid 19 garane jayde direct news e oɗo subaka kañum noon arti tan ko ha joni wiide yette to banggal code des marchés publics ɗum ɗon noon nana ƴewte no fewi saabi ɗum ko wonɓe ganda kay goppite ko caggal surtout petites et moyennes entreprise aji ganda ko entreprise uji tokkosi poddi wallitede ko ɓen tigui ɓurata woppitede caggal goɗɗo cuutuɗo konngudi muɗum woni gonnoɗo premier ministre Abdoul Mbaye noon o wi tan ko Touba ɓe mbaɗi walla ɓe mbaɗi réussir ɓe darima koyɗe ɗe état fonno darade te daraki ɗum garene jayde Dakar Times noon oɗo subaka arti koye kuɓuji ganduɗa gardiɗo leydi ndi ƴefti ɗum walla heeɓi ɗum e laamu muɗum woni coupe d'Afrique woni mo CHAN e ko ganduɗa kañum woni beach soccer ɗum fo noon koko koye laamu makko ɗum tawi mo kanko Mamadou Ndiaye noon to banggal tribune o woni journaliste d'investigation o wi tan ko ɓe mbi tan ko yaltini ko ganduɗa ete woni moƴƴere walla darde gardiɗo leydi ndi to ngal ɗon banggal mana liggey mo ganduɗa ko peewal tan ɓe jii hen o arti hen e nder jayde Dakar Times garen e jayde libération oɗo subaka ari tan koye imam Moustapha Diédhiou ɓe mbi noon imam Moustapha Diédhiou oɗo saaha kay nawama e dumbirdu saabi ɗum ɓe mbi ko waɗanno ko incitation à la violence ngam mana noddude yimɓeɓe e banggal haaredi koye nanggodiral ɓe mbi kay oɗo mo ganduɗa kanko woni
kanko oɗo kay mo ganda woni imam ɓe mbaɗi perquisition to hoɗi to yete goɗɗo kay mo ganda yete hande ma huccite ñawoɓe woni tan Fadilou Keita e niddof ma ande kay hande beele ɓe duttinte e dumbirdu walla ɓe goppete ɓe mbi ha joni tan militant ji sappo e joyo ɗi Pastef nangganoɓe kamɓe ɓeɗon noon maɓe kuccodire ñawoɓe ɗum ne ko hande tigui wonata so Allahu lamɗo jaaɓi garen e jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɓe garti kay ha joni tan e konngudi Mayacine Mar kanko Mayacine Mar noon o wi tan ko Sénégal beele yete banggal politique local o koko foti tigui ɓurde daranede ɓurde ƴewtede kono kadi ɓurde wallitede ɗum woni konngudi makko caggal nde Sénégal ƴetti ko CHAN oɗon ɓe mbi coupe mo France hande olympique mo Marseille e Paris Saint-Germain foti hawrude so waktuji nogas yoni ɗum wonata hande kikiɗe ha fawi hoƴomaji sappo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garan noon e oɗo subaka garten tan ko jayde l'observateur ari oɗo subaka l'observateur noon on ji kañum ari tan wiide en walla yette ɓe dañɓe gañandeli kewɗi to banggue mo ganduɗa woni accident dañoɗo to cycle to yette saabu on nani goto e mabɓe e nder jayde nde mi ari hen joni wi ko kañum so yi oto hakkille mum fo o wat ronkat hay yaltude e galle muɗum goɗɗo mo ganduɗa wi ko oɗo saaha ko mayde ni ɓurani ɗum gurdam wurata ɗam saabu accident koko ganduɗa ni muusi accident hande hay so neɗɗo jo feɗendu muɗum misalal yuwi ɗum hen wodat kottinata saka noon neɗɗo hande nadde oto wo waɗa accident oɗon accident yimɓe mbasa hen pittali mumen mo meeɗa yiide mayɗo sona e film walla e théâtre huccitani e neɗɗo anda oɗo yeehi hankkadi wonta artude ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓeɗon ko suivi tigui poti dañde suivi psychologique psychologue gaji ganduɗa ete nani e nder leydi meɗen e ɗeɗo gueɗe ne poti ndentude gam addude ballal mumen faade e ɓeɗon famille ji ɗine ɓuura aɗo wonde psychologue uji ganduɗa kamɓe ballitta ɓeɗon saabu hande ɓen cohlat ɓaɗiɗo ɗumen ɓen cohlat kaldowo e mumen ɓen cohlani hande joɗade walla fina nelde message wiye kaari maayi walla kaari waɗi ni ɓurat ɗum wadde perturbé saabu hande a yiyat hewɓe ene kewi so nani e canki ɗum habrat ɗum yimɓe fo kono waɓe noon hande cohlata gueɗe baɗe noon cohlata finde nana information mo ganduɗa information baddo négative saabu woɗat ko addi e nder haqqillaji mabɓe woɗat ko watta e nder ɓerde mabɓe ɗum saboto hande neɗɗo so wonde waɓe noon ina rento haalde jeese mumen information ji kewɗi walla artude e mabɓe tan wiya he accident kadi waɗi to won basden fittande muɗum he moto dey hande waɗama to tawa bannoɗo accident wonani jooɗi ɗum ɓurat irtude ko ganduɗa nani hakkille muɗum nani ɓernde muɗum yimɓeɓe goppa hakkillaji mumen no fewi eko way noon sene nawa ɓeɗon e hôpital uji yo ƴeew ɓeɗon ko jiiɗi ko ɓe ndewa yidde mumen kamɓe ɓe mbaɗani accident ɓe ɓe mbasa rewde yidde koye mabɓe wasde rewde yidde e koye mabɓe woni so tawi neɗɗo suusa tali walla ko way noon funtodire mum ha keeɓa haqqille muɗum wawa safroyade walla ko way noon yo yimɓeɓe ɓaɗoɓe kono kadi yoɓe nawe e psychologue uji yoɓe ɓalline ɓe ganda goni safroɓe yoɓe ɓalline hôpitaux ji ɗi beele yette ha ɓe keeɓa haqqillaji mabɓe saabu hewɓe e mabɓe dow joni hakkillaji mabɓe o wi saabu minen tan nanɓe accident ji ɗi hande min kuuli ɓerde amen nguli muusi minen koye amen guura ko muusi e nder koye amen saka ɓe ganduɗa ko kamɓe guuri ɗeɗon gueɗe wadde noon ɓen yo ballite no fewi ko kewi toon to Turquie kone koko ganduɗa yete ina muusi kamɓene amin duwane vraiment amene jaade e mabɓe de tout cœur amine gonde e mabɓe saabu ko yimɓeɓe ganduɗa ko minen jiiɗi diine minen jiiɗi l'islam minen jiiɗi Allah minen jiiɗi nelaɗo Allah wadde noon ko wayni so yani mabɓe yanete dow amen saabu on ji yimɓe ɗiɗo sénégalais ji mbiya ko dañi hen gañandeli kamɓene yo won ko ganduɗa ko ɗo tan haɗanta en kamɓene haɗana ɓe ɗon ɓe Allah fawe dow mumen ɗeɗon mette
kamɓe ne mbasi ɓiɗɓe mumen mbasi famille mumen mbasi tanira mumen e yummumen ɓeɗon yo Allah hokkuɓe ɓerne muñal ya barke nelaɗo Allah ko Allah waɗi fof ko noon yo Allah waɗanen jame kisal ko hokkude wonari gongol so Allahu lamdo jabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diat to banggal ak montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.